oma yahi ni kam tammude ɗon o hoota muñal ton no ɗum neɓiri fuu o anda ni honde mon tanmi waɗugo. Amma to ni o tama hunde ao seɗɗa ni o heɓa jagare feere ngam hontugo haaje maako man yo o tami janiɗo fokkadi haa ooya gamman kadi bo ɓe ndaari haa mi ɓettite hunaago ada nder jonde meɗen nder koɓe me fof ma wona ko saɗani arta hompetewala iyana ko saɗani haa yimɓe ha allah kam ɗum fo ɗum rerettumte misalo saratude ibrahima waɗi asorde hoɓe inde o heppitani boɗon non ɗum latti barka makka ha hande ha meɗen fuu ɗo o to wala ko sinato allah sam o andi haaje ko moye o ɗon waɗa ko o yiɗi nder wakkatire e muɗum astami yettimamaswalakoɗo daroɗen ɗo ngam hande asweere warande en tammi kokkitingoɓe siriyaji goɗɗi nano amin min ɗoɗani ha ɗo fayi ismail hoso sawtuji amin astai e baɓɓe naɗi ha wajirɗu ahiri tagi siriyaji sawtu linjila ha média broadcast ɓantitaɗi diga isudun france ha metta sappo e jeenayi sey jango a nanan siriyaji goɗɗi. To yiɗi mi dargo min nda adressa mum sawtu linjila ɗeɓɓe ɗiɗi malla pio box 2 Yaoundé cameroun.